Foti won ɗon 400 400 410 420 430 440 eyi joni 10 000 keddi ɗo fayi ko fonde caisse eyi mi faami eyi joni noon miɗa andi miɗa yinno wadde reprendre peeɗe kono noon bintatal ko nodduɗo mi wi kam yomi hokkumo seeɗa ha ɓiɗɗo o hoota bintatal i koddijo men koɗɗo ɗo andam caggal jamanu koddijo amen koɗɗo ɗo anan kaw ko juuɗe tati o waɗata ko ɗum waɗi ɗum il faut mi fada mo seeɗa eyi noon no ɓiɗɗo o yiɗi tan ha hoota ko ɗum waɗi ɗum hol ɓiye ko kadi woni dewnoɗo e laadɗe hol yon i biyanoɗo wuuri walla maayi o baɗannoɗo fida o e goyanoɗo ɗo ota hande de yasin on na addi hande jawdi para haal ɗum jeena i mbaɗa yiyan caggal jama o wona kanko mahi ɗon a yiyani étage molanaɗo local ten ɗon min kay mi yi waɗi o addiri kadi debbo Touba won wiyoɓe ko debbo makko won wiyoɓe Allah tan andi sa yi juuɗe tati o wawi ɗum kay aɗa andi ko o mala piye men ɗe no wawi wulde ni so neɗɗo wawi hen wadde juuɗe tati ko hammade i o malama de o kay kala mo ɗumini kay ko yettere Allah tan duwaw makko jabama noon wallahi jabama cey kono noon haade ma ɓamtude noon jinmi ko pada seeɗa saabu aɗani min oɗo kalis honto miijunomi wadde ɗum hokkam seeɗa min noon i bisimilla o farata ala moƴƴi ɗo gonmi ɗo komi keñiɗo ɗo ɗo darimi ɗo Binta Fall koko nelno kam ɗo e ɗum ɗo pallal he darmi yaha hande dal ceddama jamani yewtude accu tan mi yaha hande komi keñiɗo ceddama heewi komi jappuno Allah tan eyo mi salmini ɓe waɗi ewa jarama Baba ko kalnono mami ko waɗe balɗe fof hande kadi yayam ko ɗum finiri kam a faami joni o ari o wi kam tawi won ko moftumi yomi addu par ce que o addoyi mi anda piye makko mi anda to heeɓoyi kalisal o wi pour o watta e ko joguimi ko pour affaire laaɗe ɗo o wiyatno kam de min noon mi haalnimo ko famata mi wimo min oɗo jakarta mo jogui mi e nder wuuro he ko dañanmi hen ko yoni kam d'ailleurs won sehilam gonɗo kaye mi haalde makko omo wawi kam neldude ɗo jakartaji mi waɗa ɗo magasin mawɗo guurede e kala jeune cohluɗo ɗo jakarta mi wattuma yeeyde a faami ko ɗum kalanmomi kono o jaɓani ɗum nande o jaggui ñet ko yomi ar mi yahay laade mi waɗa no guiƴiraɓe mi mbaɗata eyyi taɗan mbawa min ɗum mi watta ɗum joni noon haalde makko min mi wawa haaldude e makko ko an mbimi ko ya haalde makko guila joni kaaliɗo kanum de nene ma aɗa andi am majjani ɗum nene ma ko ñaaɗo ɗo nene ma somi wi ɗum assalamu aleykum tan nanguiri ɗum ko banggue goɗɗo minne wonko mi yiiɗa nani soko tawi nene ma hande wonko woni hakkude amen wonko mi foti mo ganduɗa kono noon gañmi fof ko haala min mi yiiɗa haala min kadi seyɗa noon yiiɗa haala kono yumma sa wi ɗum assalamu aleykum jaboroma ko goɗɗum kadi ne muusi so Allah ne muusi eyyi kadi neɗɗo a yiiɗa joom cuuɗi ma wonde mum jamma ñam boɗo jogdo wona caɗele wona nder galle eyyi yummade kam ne wani kono kam mameta haalde makko so Allah jaaɓi ñaɗɗo mboɗa andi ko dogata ko dogata o wiyat ko woyi o jibinani mi naggam e naggam a jibina min hande mi nanguiranimo goɗɗo min nanguirmami comme babam jibinɗomi so min nanguiranimi an ka joom galle nena mi nanguiranimo ɗum de nanguirmami tan ko comme babam a faami wadde kala ko muusi kam ko an kallanmi ɗum ne woodi
anani min jinmi tan ko kalda e makko basi Allah feere nde waɗe hoore nde o yaltina ɗum o itta ɗum a faami par ce que baba min komi cukalel tukusel mi yahanta hoye nokku wadde won risque ɗi ngannduɗaa mi jaɓata ɗum ƴettude franchement eyi so Allah jaɓi so Allah jaɓi aɗa neɗɗo ñagram sabi Allah tan ma waɗir sabi Allah kono noon kanko woni probléme makko fof te konngol ngol kalɗaɗo joni ngol ɓuuri musemi soko noon min kalda tan o wiyami somi kaldi haalama noon kala nden kalmi an momi kaalidu tan o soddinata kam accanama haala kaalidu an ko adi woni an a bona bamum kaldi wona ayi welani aɗa faami kadi an ko kalɗa ko sélection kan suka a an foti ɗo watte hunde daña hunde wona hunde kan kono noon welani tal eyyi kono noon ɗum fof waɗi noon so Allah jaaɓi ñanden ko ɓuuri ko musimi ka suka won komi yiiɗa haalandema min nande suudu min nde mbimomi wat feere ɓesgu ma ngu jewtitama men aɗa andi konngol jaɓmi wi kam ko merde direct niññata hen Allah ne seedi ala ko ɓuuri hedde am nde wi kam merde mi guiddu ha ɗen mi memde dow mbildi ndi jaltumi suudu ni woni mi walirani ɗon baba ko ɗum tan ayi ɗo kala mo yiɗa ɗo liggade tawaɗa yiɗa liggade ayi aɗa wawi wonde e wuuro ngo ɗo daña ko wonɓe caggal leydi anani aɗani minen ko tardina men yawde liggey wallahi faami liggey jagarta nan ɗo pour tapalapa nan ɗo gona ministre nan ɗo gona mécanicien nan ɗo gona électricien peintre fof nan ɗo a faami ebo ndema nan ɗo wadde gasi noon kono yoppa min wona ko ɗo min cuuri ƴenno hakkille ma ka suko kecco aɗa foti ɗo liggade nani kadi ɗo golle ɗo fof ko ɗo woni golle ɗo yenna golle nan ɗo yenna ko mawni kinare nde no mbiɗi jomumen ko yeeso ɓuuri walla min mi liggota ko ɗo ko wuura men wonde somi liggima ɗo wone neɗɗo yo liggo fayidina baba nani kono ala basi mami haalde makko ala basi yo ɓerde ma deje ka sugo noon kecco jokko golle ma anani ɗum waɗi hoore ma aɗa janggo e jaam aɗa fawa hoore ma ka frani fo nani eyyi ɗum noon wadde mi naworo ɗum ɗo mi naworanma eyyi rendin ñaay ko sa rendi ñaay ko kam mbaɗa waari tan ɗon ɗa ɗum nawdañonawa boowal min huccindo ɗo sama seeɗa kalde marka dayno aɗa wi yo fiwnu bagage am mi para ɗum mi fiwni nan ɗon fawe de pero mum baba galle to men taade juuɗe heeɓi dande ruttade woodani te haal pulaar en mbi so yaadu yonti jonde ko ayiba min mbaɗanama duwaw guila e joni saabu ka jahowo wendoɓe te heure noɓe jahata on tawata ka artani mbaɗanama duwaw tan goton mbaynodiron ñagoɗon Allah kadi guita moon kadi yataw karmodirani jiiɗodiron kadi e dow jaam eyyi kono nene ma wini tan on noon mbiɗa yawa yaade jama eyyi e kam so tawi aɗa mi tan won ko tottumi yumma ko tottumi yumma ko so tawi aɗa andi ko lawol laana foof ne hen kadi sirani jinneji ne hen seyɗineji ne hen kadi hayɓe jattaɓe ne waɗa saysiyeɓe ka ɓiɗɗo moƴƴo noon mboɗo jogui kadi jikke e yakare so Allah jaaɓi kalidu ma Allah wat sutura ma ya jaam jaccoɗa jaam baba galle o yaha e jaam Allah newnamo toon yaajede o arta ɗo e dow jaam o ñawda joote o waɗa itta gacce o waɗa fof ko giƴi ko en mbaɗi ɗo ko diriyankagalam ngal noon mi wawa yaltinde ɗum saabu ɓe ɓiɓɓe mumen jeehi garti pirtiɗoɓe ɓuranimo haydara ko gorko wona ko yaade tan jiɗɗon wallahi wona komi firta tan jiɗɗon ɗum tan min jiɗ mami ya kala ko Allah waɗi ganden ko ko jaam ɓolo Allah waɗat Allah waɗat ko jaam so Allah jaaɓi ma yetto e jaam jaam ɓolo ko tottata kam ko ya tottam ɗum baba wonna kam duwaw min koye law joni so Allah jaaɓi waɗanmo duwaw mi yaha mi fewnanmo ko pewnotirmomi komi am joni Allah newno ka ɓiɗɗo moƴƴo noon kalɗo kadi so Allah jaaɓi kadi jikke yakare mo jogui men ma Allah waɗi ɗum so Allah jaaɓi inchallahu rabbi soko noon kalɗo ka ɓiɗɗo mo duwanimi ay ɓiɗɗo gorko yo hul gacce kono woto hul mayde tampere kay faɓi koye ɓiɗɗo gorko sa jibinama tampere fuɗɗani mama yo Allah wattudore lawol ngol baba woto way baba min mami ya artir hakkille ma mami ya comme no jiidir ɗon ni no yami yidira mami ya bismillah rahmani rahim baba duwo rek alhamdulillahi rabbil alamin woto way baba